tare bibbe fulbe ando dine mada fedde heblo sukade afrique takusana yoni to seno palila banaje sincu banaje hunare ndendori winde sada karayila filo gurela dowa tuba sare alfa sudo wala kon waktu yoni hato kolmina kame sincu tata cheikh omara NGI en gardende kabroji mena to leydi senegal jagordo awo kal final maje kade arte sifande e sifanonde lewro jeedi biru tonto leydi mauritani ko fate bange awo maje kade leydi mauritani tonto leydi mauritani jandi witen el hurrabe koliti wonande jagordo kal final ko fate bange dije leydi ndi holiti jamma heccanko birumuma helama gebe kewde ndirsinama tona tonto leydi mali hore jo jagordo mayla bube mayga yaltini doggalum ko fate doggola jagorde chapande tati dide jagorde kena foronde jagorde jetati ngiwi lamo ibeka tonto leydi gambi wonande jaydiyan ko be kami hujjikinto be jaydiyan ko be jodi ma nyande jidide jetati ngam hollirde haado no gonden kebani foddi mun e der leydi gambi to gine konakiri dognobe werlaji iwobe e der leydi senegal natay gine kolri metti mun ko fate bangue kerola hakkune mabbe e duwanyebe leydi ndi kabruji menan jolam jaberi ko Ali Abuba wato ngodde joni joni ja nyodena billahi minash shaytanir rajim alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un batta kengolongo kalido abdullah nyana kalido abdul nyan ko bamuma chankido cherno baba isa nyana ko bamuma chankido umula njabo nyana ko nene muma chankido cherno hamme abdurrahmani ko khalifa mo banaje basiru suleimani nyana ko jom galle muma chankido abdullahi alasana nyana ko bamuma chankido amadu buba nyan tawetedo tonto burkina faso ko bamuma chankido ko bamum chankido idrissa baydi sar ko sehili muma bamuma chankido abdurrahmani nyana tawetedo to kongo ko bamuma chankido be denti kambe kala abe ngulla dendangala bandirabe seno palilnabe e tonto sincu bamambe hafenma tonto tonto sincu bamambe hafenma tonto banaje abe ngulla dendangala bandirabe kala jaltugola aduna e bibe hen bange jom surmabe hen bange tanibe hen bange biyetenodo Aissata Samba Buba Nyana Aissata Samba Buba Nyan burnodo andrede Sira Umula Buba yaltiadu non tonto Dakar nyande jetati ndudo henna lewru wirah nyalawma hankyo tonto wirah nyalawma hankyo tonto banaje edenelda duaw dendangal besngo mako kala edenelda duaw dendangal jinnabe mako kala nde geno yurmotomo yafomo nannamo aljanna kanko e dendangal maybe julbe kala fedde heblo sukade afrique e gardu gola cherno habus jalla de mbiyo gene yurmo ma yafoma kanko e dendangal maybe julbe kala taw kadi yettini batakyo ko jinnado mako bitedo abdurrahmani nyan tawetedo tonto leydi kongo batake ko fate bange larte to madina gunas taw kadi ganduda do henna gorko o wiete ko cherno chama kanko cherno cham non o yalti madina gunasa nyande o yalti madina gunasa hitande ujunnaje didi e jetati woni 2008 wa fayi tonto leydi Côte d'Ivoire o wadi tona lebbi tati wa iwi don o fayi tonto leydi Libi ko don tigi wanate maje kade leydi Libi ngam yabande tonto leydi Italy gilende non hawde saha mo gonden hay goto nananimo hay goto yiyanimo ala ko mawni kena kame jinna mokkala njidi so wana larte demo e fawdi e makko yitere odo saha mo gondena taw kadi batake iwri koy mawni ko gorko bite do doro cham kanko non wiete ko wiete ko cherno baro cham odo saha mo yare dubi cham
capande tati e didi kangorono maji koy maji kade leydi libi fari tonto itali kala bawdo yidemo en wawi jokkundirde de hen tongodde jogorde na rokkude nene makko non wiete ko safiyato sihba makko wiete ko alhasana baylo cham tonto madina gunasa kala non bawdo yidemo yo jokkundirde de hen tongode 34 642 69 63 32 kawrata ko bitedo doro chama walla mbada 39 333 18 15 438 kawrata ko bitedo mamadou kawrata ko bitedo mamadou saidou chama taw kadi ko mawni ko tawetedo tonto italy taw kadi yettini batake ko musidde bitedo doro cham tawetedo tonto lady espagne ketto de kaburu timon edem galpula afrique asie europe amérique moyen-orient océanie jam nyalle mon musibe teddube amde sapo silto hitande ujunaje didi e sapo ya jetate kabruji mena demgal pular no birnde ne gardende kabruji mena cagala sifande nandiral hakunde leydi mauritani kamileydi senegal jagordo kalfinado ko fate bangi awmaje kadde leydi senegal bitedo umar geysati kongudi moma e jandi witende rfm kikide hanki o hollitinde sifande sifanonde taw kadi koy lewru jeede biire nderde do hen hitande gonden tonto noxata taw kadi ko finobe ndar geddane may ngam awoyde e maje kadde leydi mauritani e gilnde non be puddono ki golle mabbe cagal nde ben kolliti wonande do saha mo gonden ko saha mo liddi kewani be jida fuddade do saha mo gonden cagal kala tona abe pota yebde ko abe pota yebde kene fota wonde ujunere e temedde naya sefa kamene be kolliti do saha mo gonden yidde mabbe ko fuddade taw kadi koy fuddade e nder lewru novembre be jidi fuddade koy lewru novembre ko non nder sappo e tati ndudo hen lewru ndo gonden ko nden tigi puddoto yebde ko fate bangue licence mabbe taw kadi ganda kala ton mabbe ngawi ton apota yebde kene fota wonde ujunere e temedde nayi taw ko ya France CFA ha joni tonto leydi senegal keddorde na ma en kaali e tufnde rofiske ha fayinma tonto bargne taw kadi ko tufnde bargne sukaɓe tatto jolima ton kikiɗe hanki o kamɓe noon ɓe gawama kono haɗo saaha mo gonen ɓe cuwataw yitede hen goto wiyete ko mamadou ba yarano koye duuɓi nogas e nayyi goɗɗo wiyete ko doudou samba yarata koye duuɓi sappo e jeegoma e goɗɗo noon wiyete ko papa cheikh mbaye yarata koye duuɓi sappo e jeetati kanko mamadou ba noon hanki o yitanoma kono caggal muɗuma o ɗiɓino yolade o faaba kono caggal mum o joltino e ɗeɗona maje kaɗe koɗon tigi o yolori haɗo saaha mo gonen ɓe cuwataw yitede tonto maje kaɗe leydi senegal taw koye tufde bargne ha joni tonto leydi senegal keddorɗe na ma en kal tonto mbour legal biyete ngala golf e tonne kadi ko maayo hango ngo wukkiti ndiyam ha yitte ngal ɗon legal yoga e galleji gonnoɗi e sara maayo ngo kanji kalɗinani ndiyam ha ganduɗa oɗo saaha mo gonen yoga e mabɓe kay geggui e payi dow teskede oɗo saaha diƴƴene kewi e takko maje leydi senegal ha joni tonto leydi senegal keddorɗe na ma en kal cheikh tidiani gadio taw kadi ko tawete tonto états unis d' amérique ñalawma hanki onon tumade ndema ko joɗi ko fate bangue battu taw kadi ko lande makko mbiyeteka MPCL kanko noon wonnodiɗon téléphone gaam yewtidde mabɓe o holliti noon oɗo saaha mo gonen omo rokki gonga hoore joleydi senegal Macky Sall ko fate bangue kuulala bitegal a parinage e nder a leydi senegal ha joni tonto leydi senegal keddorena ma en kaali tufde tawetede tonto ma en kaali tufde taweten tonto jammulaya taw kadi ko tufde wiyetede bese yawo caggal teskede oɗo saaha so yonti ko fate bangue vacance sukaɓe jahata école oɗo saaha ne teska tufde nde ne heewi herƴo herƴo ha ɓurti ko fate bangue sukaɓe worɓe kame rewɓe kala kamɓe noon layenon finoɓe toon ɓe hankiɓe kolliti mette mabɓe no fewi ɓe kolliti oɗo saaha yidde mabɓe ko laamu ngu yoddata hen darde fayidin taw kadi ko tufde jammulay wawa uddede caggal ne teska oɗo saaha so yonti huuɗo bonko ko ko kon tigui simmete toon teni kadi ne heewi yeeyoɓe ɗum toona ko wona ɗum ko yimɓe sukaɓe worɓe kame rewɓe taw kadi ɓe gala comci no fewi ko fate bangue guyka ene wayno leydi kamɓe koye mabɓe gala ndenka kame kisal e nder nokkuji mabɓe kala
ha joni tonto leydi Senegal keddo dena ma en jaha tonto Fatika tonto Fatika e der falnde funjunya tonne kadi e jaynde RFM no holliri wonande toboji jippidi ton ha ganduda yobi ma jamma heccenko kene fot wonde sukabe dido hen goto yara nokko e dubi jetati goddo yara nokko e dubi sappo taw kadi dum wadi koy wuro witengo Daru Keura kambe non nyalawma hanko be jalte boli ngam hollirde mette mabbe o de saha mo gonen cagal so tawi toboli ngari tona ene kewi cadele ko bonnata tona ha burte ha joni tonto leydi Senegal keddo dena ma en kale jagorde leydele jeeta taw kadi ko jagorde kalfinaade cellal balli taw kadi ko jagorde sahel yidbe rentinde sembeji men ngam habade ko faate bangi jontinoje woni ko wiite paludisme hitande ujudo hitande ujunnaaje didi e chapande tate ene tawi hen leydi Burkina Faso kono ne kadi leydi Cape Vert kame Chad ene wonde leydi Mali kame leydi Mauritanie Niger e hafenma leydi Senegal kame leydi Gambie dede hen leydele kala ne tawi hen kame be dentini sembeji mabbe ngam mijoji yidde ƴewde peje peccorde kala holno ɓe mbaɗata ha ganduɗa ɓe mbawa haɓare ñaw mbiyetengu jontinoje e nder leyɗele sahela kala caggal on teskiroɗo saaha so yonti ko fate banggue ñaw paali ene heewi tampinde yimɓe ten kadine yoɓo pitali yimɓe yonɓe no feewi sen gewi tonto leydi Sénégal paɗen ko tonto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie jayndi wiide alhurraɓe kolliti wonande jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue diƴƴe jaram leydi Mauritanie holliti jamma heccanko sa seeɓe keeli baafe bureau mum naati toon ɓe dirtini toon ko wiyete ordinateur uji ene wonde téléphone ŋaji ɓe guitti toon taw kadi ko dossier ji keblaɗi no feewi caggal on siftinde wonande guila kay sumgoji ko fate banggue luuma jarriba fuɗɗi e nder leydi Mauritanie taw ko sumgoji sarɗiyankoɓe kame mairie ji kala guilnden noon wonande kay ɓeɗo hen naggollotoɓe e nder leydi Mauritanie moni kala woni koye nder leydi ndi ko fate banggue yoga e poste uji hay goto tawetake hen kame noon ɓe keeli ɓe nawi toon gueɗe payidine no feewi laamu ngu noon udditi hen losko no feewi gam yidde fawde juuɗe mum e wadɓe ngalɗo hen baɗala ha joni tonto leydi Mauritanie keddorɗena ma en kaale ma en kaala e hoore jo leydi Mauritanie Mohamed Oul Abdoulaye Aziza ñalawma hanki onon o yettima tonto Corée du Nord o yettima tonto Corée du Nord tonto Pyongyang ko toon tigui o yetti jaɓɓima mum toon noon Kim Jong Un taw kadi ko hoore jo leydi Corée du Nord taw kadi ganduɗa ko nawimo toon ko manditare leydi Corée du Nord go lawol no watti capanɗe jeeɗiɗi lawol ko Corée du Nord ene mawnina jeytari hoore muɗuma ene tijjano toon noon hoore jo leydi Chine biyeteɗo Jinping ko noon on dañani arde hay cukka mum arani ari ko tataɓo leydi Chine caggal on siftinde on wonande kay ndiɗo hen manditare ndi leydi Corée waɗi ñalawma hanki o ko hoore jo leydi goto ari toon woni hoore jo leydi Mauritanie ko on tawtora ko fate banggue majgol wonande koninkoɓe taw kadi ko heblaɓe yoga e majgol taw kadi ko nde hinde dowrowe ha joni tonto leydi Mauritanie keddorɗena ma en kaali jaadi witen RFI ɓe kolliti caggal catala tammigal ko fate banggue sumgoji leydi ndi ɓe cakti wonande ñalawma hanki o ko fati e banggue sumgoji taw kadi ko bannoɗi e nder leydi ndi ñande gonduɗo hen lewru ndu gondena kamɓene ɓe kolliti ko fate banggue landa taw kadi ko landa laamu oɗo saaha mo gonena kamɓe tigui dañi kene fotonde capanɗe jeegom e jeeɗiɗi e kala temedere capanɗe joyyi e jeeɗiɗi taw kadi ko sarɗiyankoɓe fonnoɓe jooɗiyade tonto su sarɗiyeji to ɓe dañi hena kene foto wonde capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi taw kadi ko joɗorde tonto subsarɗiyeji ndu leydi Mauritanie siftino noon sarɗiyankoɓe leydi Mauritanie taw ko suudoto foti yaade toon kene fotonde temedere capanɗe joyyi e jeeɗiɗo gorko ko ɓe walla capanɗe joyyi e jeeɗiɗo taw kadi ko sarɗiyanke ɓe pooti jooɗiya tonto subsarɗiyeji kamɓe noon ɓe dañi hen oɗo saaha mo gonen kene foto wonde capanɗe jeegom e jeeɗiɗi taw kadi ko sarɗiyanke ko wona ɗum kono rewi hen ko landa ta wassul ɓene dañi sarɗiyankoɓe sappo ya nayo oɗo saaha mo gonen kamɓe lundi ɓe ɓe pelliti rendinde mijoji mabɓe gam ƴewde oɗo saaha mo gonena hol peeje peccorɗe ɓe ƴettata gam wawde folde landa laamu caggal on tijjede oɗo saaha mo gonena ɓe goni koye heɓanade dawal ɗimmal jogal ngal wadde ñande aset paɗo so gueno haaji ha joni tonto leydi Mauritanie keddorɗena ma en kaali jayde witende RFI ɓe kolliti wonande landaji lundo sawtol biyeteɗo Ahmad Wuldadda o holliti kikiɗe hanki o wonande kay ɗiɗo hen jencudi ganduɗa ɓeɗo hen halfinaɓe ko fate banggue goomu ɗo woɓe taw ko sumgoji leydi ndi no jencirdi no jaltidiri jencudi ni rewani lawol so tawi kay rewino lawol kaɗo hen landa laamu wawatano arde yesso wonande landaji lundo kankono waɗi erangoɗo sa yidde makko koɗo
hen biteɗo Biram Da jaggaɗo ni Doumba taw kadi ganduɗa ko sardiyanke oɗo saaha toɗɗaɗo e landa muɗum nde wawata accitede ha laaɓa yalta yaaha bolol muɗuma ko wona ɗum ko noon waɗi erago e ɗemgal landaji kala kamɓe kala nde ɓe dentata ɓe gona neɗɗo goto beele ɓe mbawa barde wonande landa laamu ko fatte banggue sud sardiyeji ndu leydi Mauritanie. A joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali Diagne witenema walla ma en kaali goomu witego Maghreb émergent kamɓe noon ɓe kolliti taw kadi ganduɗa ko goomu halfinaɓe ko fatte banggue yurnade lewru kamɓene ɓe jooɗima kikiɗe hanki o ɓe kolliti lewru feñani hanki tene kadi feñata e ñalawma hande wonata goho wonata goho ko ñalawma janggo sappo e goho nduɗo henna lewru woni ñalawma janggo ko nden tigui wonata goho lewru witendu mo Harrama taw kadi ko kewɗen wiide harana caggal noon siftinden oɗo ñalawma hande eɗen jaara hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e jeenayyi caggal fergo annabi o sallallahu alayhi wa sallam caggal noon ñalawma janggo ma won goho e hitande men taw ko hitande julɓe woni lewru harana ma won hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayya hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi caggal fergo annabi o sallallahu alayhi wa sallam taw yaltini ɗum gayi ko halfinaɓe goomu ko fate yurntade lewru e nder leydi Mauritanie. Sen gewi toon to Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali Soumaïla Boubé Maiga ko hoorejo jagorɗe leydi ndi yaltini doggol jagorɗe mum kikiɗe hanki o capanɗe tati e ɗiɗo jagorɗo caggal noon laamu yawtu ngu wonno ko capanɗe tati e jeegom taw kadi ko jagorɗo ustama hena jagorɗe jeetati oɗo saaha noon jagorɗe leydi Mali kala so ndendi ko capanɗe tato e ɗiɗo jagorɗo oɗo saaha noon teskama hen iwgol jagorɗo kalfinaɗo hakkunde leyɗele lomtima ko suka debbo taw kadi ganduɗa ko jangde dowrowe taw kadi ko tijjaɗo walla ni taw kay ko ɓoyɗo yiyede e fedde gotagumi nder toon to États-Unis de Amérique. A joni tonto leydi Mali keddorɗen ma en kaali Amadou Toumani Touré gonnoɗo hoorejo leydi Mali kame joom sur mum biteɗo Touré lobbo Touré ne tawi oɗo subaka hande tonto Bamako gam uddide toon taw kadi ko suudu safara wiyetendu suudu ɓernde walla mbiyana innirandu nene ɓiɗɗo caggal teskede nder leydi Mali kala hitande ene kala hitande kene foto wonde sappo e goho e kala temedere ene maaya taw saboto ɗum ko rafi ɓerɗe ɓe kolliti noon ujunere suka e nder leydi ndi ne wonde ɓerɗe taw kadi ganduɗa oɗo saaha mo goɗe ala foof ɗo ɓe mbawi safrade taw yaltini ɗum ko catal bitegal OMS taw kadi ɓe joganaka fodde mabɓe e nder leydi ndi ha timmi caggal noon wonande kay oɗo henna hôpital mawɗo ma ha toon taw koko fate banggue ɓerde ma waw safrude ɓeɗo henna sukaɓe uddita noon innira walla tan mbiyana teddinira wonande kay nduɗon suudu safara ko Amadou Toumani Touré gonnoɗo hoorejo leydi Mali taw kadi ganduɗa nduɗon suudu ko waɗa e mum ko kala e coppreje ene yetto milliard uji ɗiɗi e coppreje France CFA. Ha joni toon to leydi Mali keddorɗen ma en kaali hajjiyankoɓe leydi Mali yanoɓe toon to Makkatul Mukarrama e wiide ɗo goomu Makkatul Mukarrama taw kadi ganduɗa ko malinajo wiyete ko Brahima Diaby wo holliti hitande hikka nde leydi Mali wasi hippitali jeeɗiɗi taw kadi ko toon to Makkatul Mukarrama kamɓe noon ɓe jaranno kamɓe kala koye duuɓi capanɗe jeeɗiɗi fayi dow o holliti noon e kala hitande leydi Mali ne heewi mayrede yimɓe ɗiɗo ha neɗɗo goto kono hikka yi ha yimɓe jeeɗiɗo oɗo sana waɗama loskoji kamɓe kala tawa maaje mabɓe ko maaje naturel wona haydara goɗɗuma. Ha joni toon to leydi Mali keddorɗen ma en jaaha toon to Gundama toonne kadi ñalawma hanki o ko cukalel gorel jaranoguel duuɓi sappo kam tigui yoole dowrumaru caggal e dowrumaru ndu heewi ndiyam dak siftinoon oɗo saaha mo gonɗen eɗen gandi gonɗen koye ndungu yogay beeli kam e dowrumaji kala e gonoji e caggal wuuro koko keewi ndiyam ɗum noon moni kala yo yurnito suka muma yurnito ɓiyum yurnito kadi wawa kay fawde guite mum e ɓiyum wawa rende ɓiyuma caggal teskede yogay nokkuji koko keewi diƴƴe hawi dakka. Ha joni toon to leydi Mali keddorɗen ma en kaali oɗo henna jimowo kelme taw kadi ko rapport biteɗo IBA montana taw kadi ganduɗa caggal lebbi ɗin ne woni toon to leydi Cameroun arti ñalawma heccanke o toon to bawallaɗe diwoje ngal Modibo Keita Senou ko toon tigo wiya teb o tawe juuɗe dadiɓe taw kadi addanimo kayto laamu ko biteɗo Ras Dial. Ras Dial noon ko Diagne Dieng ko addanimo kayto laamu kankono wa accitama kono ɓoyta mawo daro e yesso ñawore saboto ɗum noon ko kaytola Ras Dial ngol addanimo kanko ɗo henna jimowo kelme taw kadi ko rapport leydi Mali. Sen gewi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie Diayndiyankoɓe kam hojjikintoɓe Diayndiyankoɓe paala mbaɗi potital mumena ñande jeeɗiɗi e jeetati nduɗo henna lewru toon to Bandiola
ene sakter mun bitedo Emily Touré ene wondi kadi bitedo Hadidja Jawara ene wondi kadi bitedo Kaba be kolliti gila tan laamu Yahya Jami'i haa tiodo saha mo gondena haa do gonden kulal nyaawaka faton to sur sardiye jindu leydi sur sardiyeji faton to sur sardiye jindu leydi Gambi ngam kay hirjinde wonande jaydiyan kobe golli men de be gollata e der leydi ndi kala kamene be kolliti yogay jaydiyan kobe ene tawtore jonde laamu kono ne kade ja ene kade namde ko fatte bangi namda de yogay gede tene kadi so tawi namde mbada ka yogay gede peñata e der leydi Gambi e jidime bo resa ha mo gonden ko jaydiyan kobe fina be leydi Gambi yo kep fodde mum en ha timma e der leydi ndi tonto Guinée kona kiri dognabe werlaji hakunde Guinée kame Dakar hakunde labe kame Dakar kolliri metti mum no feewi kamene be kolliti so tawi be ngiwi tonto Dakar wala Banjul be ngari hat nokku bitedo Cheygela be ngari hay nokku bitedo Cheygela be payi nokku bitedo Bori be payi nokku bitedo Komba don non so be ngari ha dona abe kewi yobde taw kadi ko duwanya taw be jigi kamiongaji dimdudi kene foto wande chapande joyi jetati ha chapande jegoma tona chagal non so be ngiwi don do Cheygel be nati leydi Guinée labidi ngona labi moddi no feewi abe danya chadele mawde no feewi e dara leydi ndi kamene be kolliti wonande so be ngari ha dona abe ke waylude werlaji be battal dar laji to kosi be mbade hen marsindi suji mabbe kono kadi so be jiya be jittimo wuro witego Kundara abe nani ton chadele mawde no feewi saw duwanyebe wombe ton be mbiyata ko mabbe en jaba ko wite duwanya chagal be jabino duwany ton to kerol leydi Mali wala leydi Gambi faade ton to leydi Guinée kamene be kolliti wonande duwanyebe pari ko doftude be habe jetto ton to ko biite do Konar Kunar mbele be mbasso yobde kono non ben jabani kamino odo saha me ngonen be ngoni koy a chadele mawde no feewi sengi wi tonto Guinée paden ko tonto Madagascar matche Senegal Madagascar hanki tonto Lamorgo Antana Narivo e Bowal Bitengala Marham Bowal Bitengala Mahamma Bowal Bitengala Mahamma Sina ton non wadi pelbundiral mangal no feewi cagal de yimbe hewbe nata tay estado ha ganda ngal bitundiral wadi kena foto wonde yimbe chapande nayo gañibe hen yimbe en jetato mbasi hen pitali mumen e odo subaka hande jagodo kalfin odon fannu holliti walande ko mayi ko kala ko yimbe en jetato e match Senegal hanki Caver tonto Cavera sangi wi tonto Caver paden ko tonto Bene to Bene yimbe jeedido taw kadi ko tumonobe ene ngadda podde contrefaçon de modjani ene jeedi men der Afrique be non nangana ma nyaawa ene lelo e kasso leb ene lelo e kasso dubbi nay nyaawore mabbe non noddisnoma nyaawobe tonto Lomi holliti nyaawore de disnama ha no gasse jeegom le octobre ode sahal nyaawo holliti so renaki nyaawore mabbe ko jogori deedede e der leydi Bene tonto Burkina Faso Rockmar Christia Kabore ko hore jole ndi wadi batumum nyaawo he cengo hakuni makoy yogay hinde dowrobe taw kadi ko armée leydi ndi ngam yurnitaade den ka e kisal der leydi ndi cagal teskere do saha mo gondena cedele mawde manko gol den ka kame kisal ene tawe e der leydi Burkina Faso tonto Niger ambassade mo Niger tawete tonto leydi Senegal taw kadi ko biitel Hassan Kunu kam tigi wasi fitan mum tonto leydi France nyalawma he cengo cagal de yito na safroyade kanko non siftino no woni no jagordo kalfinaade cioftal li kamisuka hitan ujunadi de sapoy tati hitan ujunadi de sapoy jegom ko den tigi Mamadou Youssouf hore jo leydi ndi toddimo ambassade mo leydi Sen ambassadeur Niger mo leydi Senegal yelti aduna tonto leydi France tonto Nigeria padena dadibe leydi ndi armée leydi ndi holliti tetti wuro witengo gudum bali non ne tawe der leydi ndi tuma kayde bokku haram tettuno ngodo na jungo e juude konin kobe kambe tigi gonnoto na be kabba abe pia ode sahanan kambe konin kobe leydi be kolliti be kepti ngodo na wuro wadi non wibe keftugol ngodo na wuro wadi himbe jettata wasbe en pitali men konon sakto kongudi dadibe holliti hay neddo goto wasani hena fitande mo ma tonto leydi Cameroon kalfinaado nokku biitedo kam tela ko fate bange boggi karalleje leydi ndi holliti wonande gassi ha labi golle taw kadi ko golletenode e maaje kadde leydi Cameroon faade tonto leydi Brésil taw kadi golorno ngal don golorgal ko ciatal biitangal ho yaawi Cameroon be ngayni kene foto wonde ujunnaaje jeegoma taw kadi ko kilometre hakkunde maaje kadde yuti don do Kibri ne tawe e ndara leydi Cameroon faade nokku biitedo Fortaleza taw kadi ne tawe e ndara leydi Brésil o de sahan boyata leydi Cameroon ma heb taw kadi ko weeyo ngardugo no
ko fate ɓoggi karalleje to kadi iwrtaɓe ko tonto Brésil e ballal leydi Chine tonto leydi Gabon. Oɗo saaha mo gonen ko fate banggue natgol écolaji jangde tijjano ko lewru fandu, ko noon gardiɗo ko fate banggue jagorɗo kalfinaɗe jangde taw kadi ko directeur makko holliti. Oɗo saaha mo gonen dirtinama ha lewru novembre taw kadi ko sappo e joyyi lewru novembre ko nden tigui jangde fotata fuɗɗade e nder leydi Gabon caggal siftinde ona nogas e jeegom walla tan mbiyen jeegom lewru fandu ha fayma nogas e jeegom koye sumgoji ko fate sarɗiyankoɓe e nder leydi Gabon. Tanto Egypte suudu ñawore towdu ñawi walla mbiyen suudu ñawore leydi Egypte to Caire ñawi ñalawma hanke o kene foto wonde, ñawi ñalawma heccanke o kene foto wonde capanɗe jeeɗiɗo e joyyo taw kadi ko frère musulman ena jiyaɓe e catal biyetegal Mohamed Morsi ena taw kadi ganduɗa ko frère musulman en ñawama taw kadi ko ñawore wargo e nder kasoji leydi Egypte ko wona ɗum. Konon loni holliti hanki kikiɗe ene miji kay oɗo saaha mo gondena ñawoɓe leydi Egypte ma noddinde ɗon ñawore caggal oɗo saaha mo gone aduna o kala yiɗi tude ko ñawore wargo e nder leydi ndi. Kamɓe noon ɓe tuuma ko hitande ujunaji ɗe sappo e tati dillinde leydi ndi e warde toon police ji e wadde toon seppoji mawɗi no fewi ha ganduɗaɓe kulɓini yimɓe hewɓe e nder leydi ndi kala. Sen gui wi tonto Egypte paɗen ko tonto leydi Libye général Haftar taw kadi ko gorko ɓurɗo forde hande leydi Libye e holliti oɗo saaha mo gonene heɓli gam derguidde laamu Tripoli e yaɓɓude booli Tripoli. Ɗum noon holliti ɓoyata maɗum watta o yaltini ɗum koye jayidi witende ala haddata. Sen gui wi tonto Libye koto Ouganda paɗena toonne kadi gonnoɗo police taw ko debbo biyeteɗo Afnde biyeteɗo Afende Mouhammeda kam tigui wara ñalawma hanki o tonto Kampala taw oɗo saaha noon o wara koye sara galle makko haade makko ware noon taw yittama e golle makko saabi tigui tedemo e golle makko koye jayde wi walla tan mbiyen koye catal biyetegal Facebook ko toon tigui o winduno wonande catal ngal wo golloto e police ne heewi mbuñaari tene gongal hena ko ɗon tigui o itta e gollorgal makko ko noon o warama kikiɗe hanki o tonto Kampala. Oɗo saaha noon laamu ngu ni udditen loskoji jaƴƴi no fewi gam yiilade hol poɗɗo wadde ngal ɗon baɗala. Jolam jabe salto o hali abuba kabruji mena jolam jaberi sawto wala gali abuba gali abuba kabruji mena jolam jaberi ma en jaha tonto Etats-Unis de Amerique ma en jaha tonto njafodon ma en jaha tonto Etats-Unis Amerique kame France zapo hatonto Syrie radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu tinima Seydi Sarr kabaruji men joolam jaɓeri koto dolaji dentuɗi Amérique puɗorɗen ko ɓuuri tengtude dolaji dentuɗi Amérique noon ñalawma hande o ko gardinoɗo o ndeɗo jayde wiyetede Ayawa Habride nde CBS jayde mawde hettitede no fewi e nder leydi he ko kañum tigui itta e golle mum kanko noon o tuuma koko wiyete abi sexuel noon woni tigui tuumede e kala saaha wondude e rewɓe ɓe golloto walla ɗaɓɓude yidde wondude mumen ɗum saabiɓe noon hawo ittama e ñalawma hande o ittama ha laaɓi e golle makko koto leydi France paɗen sagataɓe ɗiɗo mbasi pittaɓe mumen taw ko waraɓe jamma beɗɗo e nder leydi France e diwan biyeteɗo Seine-sur-Mer to wiyete VAR e ne tawe kiloji sappo hakkude mum e wuuro Toulon kamɓe ɗiɗo foof noon pittali mabɓe jooɓa ene sikka noon e oɗo saaha waɗoɓe losgoji ɓi kamɓe fof hakkillaji mabɓe nangui koko wiyete réglement de compte woni tigui taw won rewannoɓe wuuto kañum jooɓi pittali mabɓe so ɗum laatima noon ene teska e ɗeɗo hitande hikka réglement de compte wargoji mbaɗi ni ene keewi e nder leydi France ha joni koto leydi France kettoɗen ñalawma mbiyen sardiyankoɓe leydi France ɓe hinde ɓe landa kaɗo landa wiyete ko LRM woni tigui la république en marche e oɗo saaha ɓe fof woni tigui koye jewde suuɓade ɗaminiɗo wonoyde hoorede suudu chardiyeji ndi woni tigui président de l' assemblée nationale hakkude mabɓe e ko ñalawma hande altini hande e talata janggo kole 10 e le 11 ko ɗiɗo ñalli ɗiɗi ɓe cuɓoto kay beɗe ɓe mbawa yaltinde ɗaminiɗo wonde président de l' assemblée taw ko hakkude mabɓe e oɗo saaha joni noon hakkillaji mabɓe foof ene nangui ko oɗo wiyeteɗo Richard Ferrand noon ko kañum woni mawɗo kamɓe lamde taw mawɗo sarɗiyeji lamde ka ene miija hakkillaji ene miija ko kanko ɗamini wonde ko wiyete président de l' assemblée ko kanko woni favori kono tan de hakkude mabɓe kamɓe lamda ka ne heewi muttu no fewi koto leydi France leydi Japon paɗen to leydi Japon noon mbiyen gila leydi yerɓi toon alkamisa ɓennuɗo faade ñalawma hande e kala subaka garɗo kala kikiɗe mayɓe ɓe ne ɓeydo bilaɗe on cimtol mayɓe ngol ne ɓeydo e ñalawma hande o eɓe jaara doggol ngol ene yaara ha e capanɗe nayi neɗɗo basɗo hen fittandu muɗuma koto leydi Syrie cakkitorɗen kaalene ngoɗo wuuro witengo huddoyda huddoyda ko wuuro tawatengo
nder leydi hen taw ko wuuro takkingo ma e maayo to kaggulade woni pont o tawete hen wuuro ngo noon o ɗiɗo oɗo saaha foof ko woni koye juuɗe roɓɓe ɗen tawa ko roɓɓe tawteɓe e nder leydi hen ñalawma hanki o gar min gara musɗo waɗi hakkude mabɓe kamɓe roɓɓe ɗen nangguɓe wuuro ngo heɓe ɗo laamu koni koɓe basar hasat yiɗɓe heptude wuuro ngo yo arte juuɗe men gar min gara musɗo waɗi hakkude mabɓe kuure conni duki hakkude mabɓe ha wuuli jawwo o yimɓe hewɓe mbasi hen pitade mum fodde capanɗe jeetato e nayo ɗeɗoe nder ɓen capanɗe jeetato e nayo hen sappo e goho wasɓe pittade mumen koto banggue laamu ngu capanɗe jeeɗiɗi e tato heddiɓe ɓe koto banggue roɓelen ɓe. En ñaguima yaafuya e dande nde famɗude no fewi ko caɗele machine ma en gartoy hen so gueno haaji kabruji mena Diolam Djaberi ko Haly Abouba ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sara Abdoulahi Sarr kettuki malaki jam yo jaam Allah hiranena. Bluetooth mode. Bluetooth mode. Please wait.